Ko dental pooli njeyi yiddaango. Kala ko yiyanaa ko hulantaake, kala ko renndi hule herse ittane geɗal. Ngol konngol ko Pulaar laaɓɗo cer. Te ngol konngol, ngol sosaa ko e Pulaaku, te ko Pulaaku waawi ɗum jaŋtaade. Kono noon konngol ngol haaɗi tan ko e théorie, alaa e pratique e nder men. Konngi keewɗi, eɗen keewi jaŋtaade ɗum to bannge ɓerɗe, kono noon yiyataake e ngonkaaji men. Holto konngol neɗɗo ko banndum woni? Mbele banndiraagal ko to bannge dawrugol tan woni politique? Mbele banndiraagal ko mo njiiduɗaa haa jooni ƴiiƴam tan? Alaa. Bannde men tedduɓe, musiɓɓam horsuɓe, ngare haa kaalden goonga. Fulɓe nana mbare e nder jokli winndere. Fulɓe nana kuccita heen, ne ndaara, ɓerɗe mumen ne pasa, tawa ngalaa ko mbaawi heen. Rewaandu noon so woofaani, ŋuuraani, ŋataani, laaci mum yaɓɓe. Fulɓe, holto pelle ɗe njogiɗen ɗe ngoni? Hay sinno caɗeele ɗe mbaɗi, ko bonannoo boni, alaa ko mbaawɗen heen. Nde tawnoo keewɗen ko woytaade, en keewaani haɓtaade. Keewɗen ko wullude ballal, kono noon fa tabarakallah, so tawii ballondiral jontii hakkunde men, en keewaani ɗum waɗde, banndiraaɓe musiɓɓe. Mi wii on noon, wonaa yiɗde lefol laamu tagat ma laamaade. Tagat ma laamaade ko anndude wonde so tawii neɗɗo o heɓii lefol laamu fodde fodde wonde hakkunde mum e ɓeen heɓnuɓe ɗumen tigi rigi ngol ɗoon lefol laamu yo waɗe haa timma. Banndiraaɓe, on mbiyaama leƴƴi ɗi mbaadi hono mbaro kon mbaadi e nder ladde ni. Kala heen ɓurngel gonngel ngel semmbe toɗɗoto. Ƴeewee ko kewi toon to Burkina Faso. Wuro fof ne woorunoo. Gila e sukaaɓe, haa e mawɓe, haa e sagataaɓe, rewɓe, worɓe. Ndooseede fetelaaji, kañum en fof pittaali mumen o, njiya cukalon tokoson ene luuka. Joomum en ndutto pilma, mbiya wonde ko kañum en teyi, cuuɗaaki e kuɗel, mogginaaki e leggel. So yimɓe ngummiima noon, wiye wonde ko activiste en. So huunde kewi, joomum en kaali hay sino ko konngol gootol e dow noppi boɗeeji e nder oɗon tuma, wiye wonde ɓeeɗo de ko kañum en poti ɗacceede laamoo ɗeeɗo leyɗeele, sabu ɗum ko ɓe ngoni suusɓe reedu, sabu ɗum ɓeeɗo ko kañum en mbaɗata unité Afrique. So ɓeen e ngasa, ɓeen e ngubba, en tappa tan kono ngaska ka luggitta. Enemiiji Afrik ko Afriknaaɓe. Nde tawnoo so yimɓe ngondi e nder leydi, gooto fof ene teeɗoo ɗo leñol mum, ene wiya wonde ko leñol mum ɓuri e nder oɗon tuma. Kala heen leñol laamingol, leñol gongol keddingol, hollo ɗum ndool ndoolaagu, holno Afrik ɓamtorto, walla holno ngonirten neɗɗo gooto? Ko ñawndanta en caɗeele men ɗo ko enen. Kono caɗeele men ɗe ko enen teeɗantoo ɗum koye men. Banndiraaɓe fulɓe, nganndee de ko juuɗe ɗiɗi coɗindirten e laaɓa. Nganndee de fodde rokketaake tetere, te tetera fodde so wonaa gannduɗo fodde waɗa fodde nde fotiri fodde ni haa timma. Enen eɗen ngulla keewal, kono wonaa keewal ngal poɗɗen wullude, poɗɗen wullude taw ko dental. Nde tawnoo so tawii dental wonaani dental ɓerɗe, no ɓe mbaawi heewirde fof, ko nden caɗeele maɓɓe ɓurata tigi rigi haa jooni teŋtirde. Kono noon, en ngummanaaki pour waɗoyde ko boni, kono ken waɗateeɓe ko boni. En ngoyat tan so tawii ɓenni, wonta wonde en njejjiti. Pourtant, ko waɗi ko, ko hono ɗum waɗi e nder nokkuuji goɗɗi ko ene Palestine. Yimɓe ɓe fof kolliri heen mette mumen e nder oɗon. Kono noon a yiyat fulɓe ndoose toon to Mali. Fulɓe ndoose toon to Ouganda. Fulɓe ndoose tigi rigi haa jooni ɗoon ɗo nganndanɗaa hoore ma woni Burkina Faso. E nder nokkuuji goɗɗi njiya laamɓe fulɓe, laaɓɓe cer, ɓe nganndanɗaa hoore ma haaluɓe fulde ne kaalda ɓe fulfulde ni, joomum en mbaɗata hay binndol hollirde wonde mette mumen. Won mono wiima noon a fayi so defi defti nokkantama. Won mono wiima ñaw so goski ma rondama duwanta ko ma. Banndiraaɓe musiɓɓe, ngare haa ndenten. Woto cikken wonde en ndendi, keewal wonaa dental. Dental ko dental ɓerɗe, wonaa tan dental terɗe. Welelele, welelele yitata goonga. So wonti wonde kaɓtorgal ko à travers des réseaux sociaux, holle hujjaaji men njogori yolteede? Hol mejaaji ɗi njogiɗen? Fulɓe mbata ne njogii teleeji. Fulɓe mbata ne njogii rajooji e nder oɗon tuma. Holko fonnoo wonde rôle caaktugol? Ko hollirde ko fulɓe nguuri, haalde e caɗeele mumen e nder oɗon, waɗde dénoncé wona certains trucs, kono gooto fof ne hula ɗum, nde tawnoo ko ɗaminii ɗum. So a ɗaminiima noon, a wonta kaaloowo goonga. Il faut qu'on se dise la vérité. Ngare haa kaalden goonga. Nde tawnoo pulaagu leñol ngol koko sari. Gooto heen fof ne woni bannge mum ne fito becce. Kala heen puɗɗiiɗo daraade, au lieu ko njagganen ɗum junngo haa waawa haa jooni ñiɓde takke, njiyata ko goɗɗo ponnooɗo jaggan ɗum junngo ko kañum daroto ene ñiiña. Ngam wonduɓe mum ɓe yo kollu ɗumen caggal, sabu ɗum so tawi ndewi e oɗo nawata ɗumen hay nambo. Calɗi biyeteeɗe ko calɗi ɗi ponnooɗi haɓɓondirde e wonde neɗɗo gooto, mbele tigi rigi eɗen mbaawa jogaade semmbe, ko kañum en mbaadi hono ni. Gooto fof no wiya wonde ko kañum ɓuri goɗɗo ƴoƴde, gooto fof no wiya wonde ko kañum ɓuri goɗɗo tigi rigi haa jooni jogaade semmbe, gooto fof no wiya wonde ko kañum foti ardineede, ko kañum foti wonde e nder oɗon tuma. Banndiraaɓe, mbele en njejjiti eɗen mbiya wonde ko juuɗe ɗiɗi cooddirten e laaɓa. Heen konnguɗi eɗen kaala ɗum, kono ɗi tiiɗaani e nder men. Nde tawnoo ko ɗi théorie, ɗi ngonaa pratique. Eɗen njurmini. Eɗen njurmini. So a haali wiye wonde oɗo kañum de yiɗi ko addude fitina e nder nokkuuji, sabu ɗum kala to wiyaani wiye pulo, pulo, fulɓe, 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 fulɓe ngoyat. Sabu ɗum ñande fof fulɓe nana ngoyne. So tawi ko bojji njogiɗa heen, ko ɗum ngo mbaawata waɗde. Kono noon, bannda men tedduɓe, sen mbattaani e koye men hakkille, ken wattaaɓe hakkille. Te so tawi en njaggondiraani, won jaggondirɓe ene kuccite men, ene njogori waddude men ŋaas ak ŋaas. So tawi en tinnaaki, en tiiɗaani, kala ko ari rewa e dow men ɓenna. Wonta haala fodde lebbi, so ɓooyi seeɗa kadi yejjite, yimɓe njokko e hammadi kandiiji mumen. Hello e hakkille noon, ko joom hakkille o anndi muusalla o. Banndiraaɓe musidɓe, tinnondiren, jaggondiren, njokkondiren, nde tawnoo ko ɗum woni ko ɓamtata pulaagu. Pulaagu sariima, saakiima. Ɓiɓɓe mumen nana koyne, sukaaɓe mumen nana mbare. Ronkaama haa jooni, yo yimɓe paamondir. Holnde fulɓe njogori faamondirde? Holnde fulɓe njogori wonde haɓɓere wootere? Pelle jogiiɗo kopporeeje haa mayno leydi, sukaaɓe men nana maaya heege. Ɗo bannge immigration, rewruɓe tigi rigi Nicaragua, njehi haa toon to Amérique, wontata wonde ko ma joomumen coodane comci, cakke, ne puɗɗo waawde ɓornaade ɗiɗon comci e nder oɗon tuma. Pelle biyeteeɗe tigi rigi ko pelle mawɗe nan toon, alaa ko woni faandaare mumen so wonaa neɗɗo maaya, watte tigi rigi goski, waɗe e avion yaha ubboye. Hade ma wallude maayɗo kay wallu guurɗo. Sabu ɓeen ngittiɓe ɗoon wonde ko so tawi doole ndonki yo doole keɓɓo. Te kadi kala mo njiiɗa woni e nder leydi, o dañi e nder leydi he, anndu wonde ko ballaaɗo, parce que alaa mo wallaaka e nguurndam mum. So neɗɗo waɗi ni wi wonde mo wondaaka hay gooto, ɗiɗo mbima hay gooto wondaaka mo. Kala ko wajjikini teelde, kala ko teeli weeɓa sonngude. Pelle ɗe ɗon noon mbiyatmi wonde ko pelle kuutortooɗe. Kono ɗe wonaa gaddooje kuutorgal par rapport aussi e fannu leñol ngol. Ɗum noon, tinnondiren mbele yimɓe ne mbaawa huutoraade leñol ngol. Tawa leñol ngol ene jogii kono huutore. Yo Allah wallu fulaagu.